Tufnde windiyankoɓe. Tufnde windiyankoɓe Ko yewtere nde Gollal Media waɗanta on yontere kala e oɗo sahaa. Gollal Media. bandiraɓe musidɓe tedduɓe min calmini on min juurima on min bismima mon e yewtere men taw ko yewtere nde noddirten Tufnde windiyankoɓe taw enara heɓlandude ɗum musidɗo moon Salif Tall ɗo e nder haalirde men Gollal Media. en jetti Allah towɗo o mbaɗowo nde wela waɗano welira waɗano welda dokkuɗo en fartaŋe artude ɗo hannde gam jokkude yewtere meɗen taw ko yewtere nde noddirten Tufnde windiyankoɓe ɗo e nder haalirde men Gollal Media. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe min ciftino en gonnoɗen koye deftere men wiyetende Inɗe Aadi Subboo e Ngunndoo. jaranoɗen ko hello capanɗe jeeɗiɗi e tati. ɗum noon hannde ma en jokku kadi taw ko darde deftere nde e hello capanɗe jeeɗiɗi e nayyi e tongode nayyi tati goo goo taw titode mum ko Hammadi. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Gollal Media kame calsalte mum bisimilla moon e kettogol. Gollal Media. tongode nayyi tati goo titode Hammadi. beele Hammadi ko inde leslire ne ɗum ko namnal holi ko saabi yoga e fulɓe ene innirande ɓiɗɗo afo gorko holi o Hammadi dokkuɗo nde inde yiyande arwanire nde yaajde hewtude noppi holliti ko wonde inde Hammadi nde ummi koto Haam Sam Yaafusa ɓiɓɓe annabi Nuh. hono no dartol ngol wiiri waɗi no ndiyam mawɗam hono pusam ɗufan to Babila ɗo wiyete Irak hande e saraji nokkure wiyetende Mawsel woto e guri Irak. annabi Nuhu mo Allah teddini beele faabade yimɓe e kulle ƴetti e kala hen edda dewel e gorel jolni e laana makko kaw tafno o seenoka. ine wiye aada en ɓe ko caɓanɗe jeetato kadi ko jolano e laana annabi Nuhu ka fof halkima. tirkinaɓe ine noddito ko leydi mumen tigi wonno jaatiga laana ka terani bange goɗɗo so wona ɗon ɗo mumen ɗo wona toon tindiɗen kono ko Allah tan andi dibirniɗe e kawis e kawniɗe mum wonno tan ko siftinde daarol ngol no wirano yaari. kadi mbiɗen tigi ko daarol sibo ala fof ɗo jangta e nder Qur'ana tedduɗo o. inɗe mabɓe kamɓe wiyaɓe koɓe ɓiɓɓe annabi Nuhu ɓe ko won e tafsiraji tan peññini ɗum ko ɗi darjini wonde ko e Haam ɓaleɓe jalti. Arabeɓe Fursi en e Rum en jalti ko e Sam beele ko kanƴe jibini kelme Hamitique e Samitique. so tawi ko on dalilu addi inde Hammadi nde oli ko saabi ko hunde e cetta kuñal leƴƴi ɓaleɓe ɗi kutortonde. wadde kadi mataw ko Sam wontoye Samba inde Yaafusa ndene ko haɗi nde arde e nder fulɓe ɗum ko namdal. holi ko saabi kadi leƴƴi biyaɗi jalti koye Sam ɗi ngala Samba walla Sam walla ko oɗo cetta kuñal e ɓaleɓe mataw ɓuri nangtade e inɗe taniraɓe mumen. kadi eɗen poti teskade inde Hammadi wonande kay wiyoɓe Hammadi ɓe ɓuri yajje koye rendoje fulɓe e gaddin Hammadi bom ko ɓuri yajje koye Fuutatoro e Fuuta Masina. ndeke noon so wiyama nde wodi ko gila Haam ɓi annabi Nuhu wonko nannaki ɗo ka wisa goɗɗo o kadi ngol ɗo darol kadi andaka walla darjani e nder rendoji ɗi gona julɓe wadde yiiloyade damal gongal jojji. cikkuɗen ko ene gasa tawa annabi Nuhu ina jogino ɓiɓɓe Haam e Sam kono ɓaleɓe jaltani e annabi Nuhu. gande gurdiwal gumbewal e barkewal holliti hande
neɗɗo gadiɗo wodde ko ɓalejo wonno, ngati ko Afrique woni mbotu windere ɗo yita neɗɗo ɓurɗo ɓoyde. Ete kadi fergoji neɗɗo mbaɗi ko Afrique fewde e duuɗe keddiɗe ɗe. Won yimɓe tawaɓe e Afrique tawi ɓe keɓani ujje darol non ummade e ɓaleɓe e goɗɗum hono nongol dowgol ko darol arabewol pepindagol ngam mawninde gonka waɗeɓe e reneɓe e dow ɓaleɓe. Ko ɗum waɗi noon ɓurɗen abbitade ko yiyande wiyonde inde hammadi nde ko faggitande e nder rendo fulɓe nde faggitora ko diine islam ko nde inde Muhammadiya hono no Muhammadu, Hamidu, Hamidin, Ahmadu, Mahmudu e ko nandi hen. Kanje ɗe kala ko ɗe inde nelaɗo tedduɗo o mo jam e kisal ngoni e mum. Kanje ɗe kala ɗe calti koye ɗaɗol Hammada to bange arabeɓe. So fulama hamdinare ko jettoru maccuɗo Allah fewde jomimum jomiraɗo towɗo o. Teskoɗen ni inde Hammadi ɓuri yaaji koto fulɓe Fuuta Tooro e Fuuta Masina, to nokkuji goɗɗi nde wonta Hammadu walla Hammada, Hammadun, Hammad, Hammed, Hammada, Hammedi, soninkoɓe Muhammad e ko nandi hen. Ɗo kay so wona en celi famde ko inde Muhammadu nde tan wurtata ɗo. En jejjitta kadi ko kayre darjinta Mamadou ma Mamadi to won hen kadi e fulɓe. Hewɓe pamrata ɗo tan ko teddungal mawgal ngal wona seeɗa ngal fulɓe jogani diine islam tedduɗo o dewruɗo enelaɗo mo jam e kisal ngoni e mum addani ɓe teddinirde inde Muhammadu nde e calsalte mum. Innirde nde woni ɓe mbatti malnorade nde eɓe innira nde afɓe mabɓe worɓe ko nden inde nde wontoyte ga e Hammadi woni Hammadijo afo mabɓe. Golal Mida. Ko ɗum waɗi Hammadi kala e nder Fuuta Tooro ɗo nde ɓuri yajje inde waccore ɗeɗo dikko, dikiri, dikil, dikal fof de firata ko ɓiɗɗo dikkoraɗo tan gadiɗo jibinede o inde mum waccore samiyankore ma en garoy hen ko Sara walla Niili. Eɗe kutore no feewi e nder leñol fulɓe ete ha hande koɗo tolnodire Hammadi tan. Mbele inde Niili nde wona maayo Niili to Égypte, Misra hanki to wiyete ko e koɗorɗe fulɓe gadane ɓe innira nokkure nde mbele teskorade nde en ganda kono mbiyen tan ina wona. Hewɓe ina dallinoro ɗum sebo eɗen gandi fulɓe ina jogi aada innirde nokkuji mbele teskorade ɗi walla innirde leɗɗe tumaji ha e kotki mageɗe tan ni jotodiranoɗe e gurdam mabɓe jawtuɗam wadde wonata ko inde paggitaɗe. Eɗen gandi eɗen jogi wiyeteɓe Sincan, Dunde, Dundu, Ngorel, Jeeri, Ilo, Beeli, Makka woni Makki, Madina, Ndungu, Ceeɗu, Kelli e ko nandi hen. Ɗe fof ko inde nokkuji tumaji e ko nandi hen. Yoga e ɗe inde ko mbele teskorade walla malnorade ɗe innira ɓiɓɓe jibinaɓe e ɗin nokkuji ma ɗin tumaji ma leɗɗe e ko nandi hen. Hay darti kewɗi ina lollini inde kotki fulɓe wiyetende Fuuta nde ko innitirde kotki gotki e kala fergo addani Fuutaji ɗi hewde ko Allah non andi ko selli hen ko. Kono o ina famna en tigi ta wila pawaɗo e inde Niili nde e waccore mo Muhammadi ɓiɗɗo afo ɓuri kadi lelade
lelade e hakkille e badade gonga ko wonde inde hammadi ko faggitande faggitorande malnorande barke jom inde nde nelaɗo muhammadu mo jam e kisal ngoni e mum ma en gartoyi hen yeeso to inde malnorde. Golal Mija. Tongode nayi tati go ɗiɗi Subboo e Ngunndoo. Subboo e Ngunndoo ko inde funeɓe foti ko ɓe rewɓe foti ko ɓe worɓe foti ko debbo e gorko. Hewɓe hande mbiyata funeɓe fulɓe ko Alhasan e Ali Husseini so tawi ko worɓe ɗiɗo, Adama e Hawwa so tawi ko rewɓe ɗiɗo walla gorko e debbo, kono ko yejjidde koɗe paggitaɗe nadduɗe e pinal arabeɓe jeytoyteɗe e inde jogorɗe inniroyede inde defte. Ganden kam hay Ali Husseini e Alhasan ɓe nangirɗen funeɓe ɓe gona koɓe ɓiɓɓe Aliyu bun Abu Talib e Fatimata ɓi nelaɗo Muhammadu mo jam e kisal ngoni e mum. Ko famɗi fof hitande nana hakkunde Ali Husseini e Alhasan ɓiɓɓe Aliyu ɓe ndeke ɓe gona funeɓe ene hewɓe cikkirteni, wadde eɗen poti namditade woni no fulɓe innirtuno funeɓe mumen ko adi inde paggitaɗe ɗe. Eɗen jakori inde Subboo e Ngunndoo ina mbawi tigui wonde laslije e nder pinal fulɓe heddo joni famamuye men e fulo majje walla taw boom koɗe dendade e leƴƴi goɗɗi. En ganda gollal subbude e pular, kono gollal sumbude kam ina anda. Sumbude ko fuɗɗade gollal yeru, sumbude comci guppeteɗi, sumbude ngamri e ko nandi hen. Kaari ina yoodi cumbali ngamri, ɗum woni fuɗɗade e ngamri seeɗa darto, wadde bele wona cumbuɗo jigol aduna o gidiɗo jibineɗo o wayli wonti Subboo ina wona. Gollal gundade firata ko wadde won ɗum ɓaawo won on, ndeke Ngunndoo o fotata wonde ko ɓiɗɗo cakkitiɗo jibinede o. Ko on dalilu tan joga e firo inde ɗe so tawi kay jaldi koɗe pulfule. Teskoɗen noon o durtuɗo ko ɓeydol tan hono o Baabo, Neno, Sambo e ko nandi hen. Ɗum kadi ene jogii mana mawɗo, ina wawi addande en ɓeydade dañde dalilu wiide koɗe pulfule walla kam ɗeɓoyi e pular, ko Allah ɓuri andude. Golal Mija. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde Golal Media, ko ɗo kannaten windande men e nder hello 80 sikki alama en jokku e yontere fande so Allahu lamɗo jaaɓi, taw puɗɗortoɗen ko tongode 4 3 1 3 e titode inde panorɗe e nder deftere men inde Aadi, Subboo e Ngunndoo. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Golal Media, min dokki on Aadi ha alhamisa paɗo so Allahu lamɗo jaaɓi. Golal Mija. nde windi yankoɓe tufde windiyankoɓe ko yewtere nde Golal Media waɗanta on yontere kala e oɗo saaha.